bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon en garti hannde oɗo ñalawma aljuma 14 lewru septembre hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis guitorɗen hono kanko Donald Trump o signini proclamation hannde ɗum noon ko wiide wonde ko ɓeydi ken wona temedere ujunere dollar ɗum noon koye gueɗe joɓeteɗe par hisande pour kala ɗaɓɓoɓe visa H1B visa ɗum noon toon to États-Unis hannde hono kanko Kadiatou Ba ɗum noon ko Sénégal najo debbo gostotonoɗo kalisaji gonɗo toon to Atlanta ene wayno o dartima no feewi wonde suko gorko goto garnoɗo yande makko pour heptude kalis makko muɗum hande toon to États-Unis hono kanko Ted Cruz o wawi kanko hoore makko kadi yennude oɗo saha hono gardiɗe FCC ɗum noon ko peeje ɗe ganduɗa kanko gouvernement kanko Donald Trump jogui habde kala jaydiyankoɓe walla galleji jaydiyankoje surtout yenna kadi caggal nde mayde makko kanko Charles Kirk. Habaruji men international manam en toon to New York e pewntagol hono kamɓe Nations Unies Assemblement national baɗo no gasi ɗiɗi hono kanko Emmanuel Macron o wawi huccide kadi e télévision Israël o haali haala bonka faade laamu Israël ɗum ɗo fof noon pewntagol makko kanko Emmanuel Macron pour heftinde leydi Palestine no wirnoni toon to Europe leydi wiyetende Estonie ɓe mbawi ɗaɓɓude hono kamɓe OTAN yoɓe déclare article 4 caggal nde avion ngaji ruisinaɓe mbiye weeyo mabɓe ken wona 12 minutes. Habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Gambie ene wayno ko Gambie hannde wiya wonde ko nokku mo ganduɗa e laaɗe kewɗe toon gummoto pour yaade toon to Europe haysunde yimɓe ñande fof ne ma hen kono ene wayno ko men ƴeew kadi holko woni sababu mum e tinnade kadi e haralleɓe toppitiɓe ko fate ɗanle ko kaali ko ɗum woni titre men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni jañuɗen e détail uji muɗum ko musidɗo mon Amadou Hardema. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو ساري انترناشونال radio mon radio jogol sare ari weddo on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaaki cabaado pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko wadanede publicité et reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan do ko onon weltare amen ko liggondirde mon dum non bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberine kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitemberi denga katta kay khara jonka nyani khibari bangere ganyani bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon mbiɗen en gardin titre ji men ni hono toon to États-Unis hono kanko Donald Trump o signini e ñalawma hannde aljuma proclamation goto ɗum noon ko ɓeydude visa ji biyeteɗi H1B visa ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa haralleɓe no ɓuuri hen hewde ko ingénieur uji aroɓe ɗo e États-Unis babude karallagal mumen donc e wiide makko kanko Donald Trump kala yimɓe arde heɓɓe ɗiɗon visa ji kadi ko won leyɗele tan kadi mbawi heɓde ɗiɗon visa ji jomumen il faut ko jaɓa temedere ujunere dollar par hisande e kadi ene wayno so jomumen jiiɗi wonde citoyen ji il faut joɓa e million dollar pour hebde citoyenneté ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Donald Trump ko signinande donc ene wayno ko tugnade kadi AP News ko haali so tawi ɗum ɗo ene ɓenni tribunal uji ɓenni kadi congrès ɗum ɗo kadi ma ɓeydu no fewi visa ji wonande yimɓe aranoɓe ɗo hen donc e tugnade hande article o wi wonde ko visa ji pour yimɓe liggotoɓe natanoɗo ɗo e États-Unis wonno ko 2015 ko wawi wonde fof ne wayno ko
ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kamɓe haralleɓe ko fati ngal ko ɓe kaali mbi wonde ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ni jogodi bonnude ɓerɗe kamɓe ɗiɗo compagnie ji walla ɗeɗo leyɗele joggiɓe no joguinoɓe anni investir ɗo e États-Unis ɗum noon ko uddide ɗo en usine aji walla uddide ɗo en compagnie ji pour wallude ngalu États-Unis kono e wani kanko Donald Trump wi wonde ɗum ɗo ko ɗum ɗo yiɗi wadde oɗo saha joni hande toon to États-Unis tumnade kadi ko haalde hono kanko Donald Trump o waɗi ɗaɓɓani makko huccidde ɗum e Cour suprême mo États-Unis ɗum noon wiide makko kanko Donald Trump o wi ko Cour suprême yo yamirum beela mo wawi yaltinde ken wonde 7 ujunere Venezuela najo wonɓe ɗo e États-Unis ɗum noon ko ɓuuri hen hewde kadi ene wayno ko hawne ko nangaɓe kono no ene wayno komo jogui anniya andude ɓeɗon fof ɗum goni pour yaltinde men e Venezuela siftinde ɗon tan ko kanko Donald Trump laamu makko nen continue hande habde e Venezuela ene wayno ko e nder jonte winde ɓe mbawi fellude batoji tati taw ko laaɗe ɗe ganduɗa ɓe mbi kamɓe Amérique ko laaɗe ɗe mbaɗi ko drogue kono e Venezuela wi ɗeɗo laaɗe ko laaɗe awoɓe Venezuela nen poti plante kañumne toon to Nations Unies pour yo enquête waɗe ko fate ɗeɗo laaɗe ɗe kamɓe américain ji ɓe bombata toon to nokkuji ɗi goɗɗani maaji Venezuela habaruji men hande toon to États-Unis tumnade kadi ko yalti hono kanko Ted Cruz o wawi ha yaltinde konngol makko ɗum noon konngol ngol kadi ko yennude hono gardiɗo FCC noon ko gouvernement fédéral parche des communications ɗum noon ko commission muɗum hono kanko biyeteɗo Brandon Carr ko kanko woni mo Donald Trump suɓi yo arde FCC e ɗum noon oɗo commission guila nde fuɗɗi nde ene wayno ko radio ji kewɗi e télévision ngaji kewɗi natti jogade liberté wadde émission ngaji men no jiɗiri kadi o wayno ko won radio ji kewɗi ni guddade sibabunde wonde kanko Donald Trump e wiide makko ɗiɗo radio ji ene wayno kalata ko politique contre makko e ɗum noon tawde keɓata ko gouvernement tawde keɓata ko balle gummede gouvernement fédéral o dartini ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal nde yiya hono kanko biyeteɗo Jim Kimmel ɗum noon ko joguinoɗo show toon to ABC no wayno kamɓe FCC ɓe mbi wonde ko alay saago kanko show makko dartine Jim Kimmel noon wiya wonde ko ñande altine o yontere ɓennude o haalino ko fate mayde makko kanko biyeteɗo Charlie Kirk e nder ko haalino o wi wonde ko yimɓe jeyaɓe maga noon ko signature mo kanko Donald Trump o jogui fate campagne makko noon ɓe wi wonde ko ɓeɗo yimɓe jeyaɓe maga enen kutoro mayde makko kanko Charlie Kirk pour wiide wonde ko barɗo mo wona e mumen jeeya e wiide makko kanko Jimmy Kimmel yimɓe jeeyaɓe politique mo kanko Donald Trump campagne mum walla parti mumen ko hutora ɗum ɗo pour markude toɓɓe ko ɗum waɗi nde guila nden kanko Jimmy Kimmel ñande alarɓe ɗo ene wayno ko ɓe o yitta e télévision makko wiya yo dartini ko wawi wonde fof kanko Ted Cruz o wi ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗi ganduɗa en wona gueɗe moƴƴe pour États-Unis par ce que ɗum ko leyɗele dictateur uji mbaɗata ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa États-Unis ne haɓɓente noon no fewi pour hadde ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko kaɗo haala kanko Donald Trump o weltaki hen par ce que ɗum ɗo kadi wona hunde nde ganduɗa omo yiiɗi surtout républicain haala ɗum siftin ɗon tan ko kanko Ted Cruz ko sénateur jeyaɗo toon to Texas ko supporter Donald Trump no fewi ko kanko kadi ardi commission biyeteɗo FCC toon to Sénat ene wayno ko oɗo saha joni omono jogo supporter uji républicain ji walla surtout ko ɓuuri hewde démocrate en pour haala ka o haalata hande kabaruji men to États-Unis cakkitorɗen ko toon to Atlanta tumnade kadi ko yalti e télévision ngaji walla média sociaux ji hono debbo goto Sénégal najo biyeteɗo Kadiata Ba ɗum noon ko joguinoɗo business toon to Atlanta suko goɗɗo kadi woni ko Sénégal najo ari no yani toon e business makko ɗum noon e wayno ko oɗon suka kamɓe naddi toon e bureau ngo oɗon suka kanko Kadiata Ba o sikanno ari ko wossade kalis kono noon caggal nde suka o naati nde caggal mo haali koye anglais wi wonde ko yo yaltin kalis mo jogui fof o rokka ɗum so wona ɗum kañum hoore mum warama ko wawi wonde fof yiyama ko kanko Kadiata Ba o puñi oɗon suka ɓe cippiri ha kamɓe ɗi fof ɓe tampi Allah walli ɓe police nodda nde kanko suka gorko haysuni inde makko haalaka ene wayno ko kam yeeso makko photoji makko jaltinama ko police nanguimo oɗo saha joni ko ɗum ɗo kadi ko sunare mawde wonande communauté africaine surtout communauté Sénégal na wonɓe ɗo tawde ko neɗɗo mumen yana e kadi ko neɗɗo kadi jeeyaɗo e communauté muɗum yana oɗo debbo jaarowo 60 ans ɗum kadi ko gueɗe bajade ko fati raburi yimɓe yo nden tumnade hande haralleɓe ko fati sécurité o kaali mbi wonde ko kanko Kadiata Ba haysono holli jamiragal dartade oɗo suka gorko ɗum ko hunde nde waɗetake par ce que defandude kalis muɗum jarani ha ko
haka da risk ngundam mada kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare kaburuji men international gidaren ko tonto New York ko tunade kadi hono kanko Emmanuel Macron ko haldi e television Israel nabi dum non ko en television chaîne biyetedo N12 o haali hen haala wonka dum non yennude hono laamu mo kanko Benjamin Netanyahu e dum non surtout kadi wiide wonde ko kambe Israel ko mbarata odo sa joni ko bonnude inde mabbe ko bonnude kadi crédibilité mo jigino surtout e aduna fof negre ne be jogi wonande contre Palestine nabi o haali haala kew kadi wonde ko en wayno ko dum do fof haldata mo kanko décision mo yiftuno en nyande nogasi didi lewru septembre altin garo e kanko re makko mo continue décision mo ko andi mo jogino pour reconnaître leydi Palestine siltino don ko kanko Emmanuel Macron e kambe Portugal e kambe Espagne e Angleterre leydel kewdo Europe o do sa joni ken limi ken won sap bi wonde en ko hiftinobe leydi Palestine dum non mi yimide mabbe dejire waawata wonde ton to Moyen-Orient ton ko Israel e Palestine gona leydel didi keftinaadi gonde indépendance ta kanyumen fu ko mbay wurdude kadi goto mo fo ne respecte godon ko non dum don ari kadi ko ciagal ndiya hande hono kambe États-Unis e bin jamiri ken wona milliarduji kewdi dollar yeyde dum armemaji yeyde dum to Israel dum do kadi ko kanko Donald Trump e miri wonde dum do en sibabu ni sipor mum jogi wallude Israel de leydi mum defande hoore mum kon tonto Gaza ala sokbe mbawa yeyde dum kabir khabruji men international en wayn ko tunnade kadi ko yalti hono kambe Israel ben continue hande bombardude tonto Gaza donc yiyama ken ujunnaji yimbe yaltobe tonto Gaza city kambe Israel be kutorto ko avion mabbe pilotage ngoni hen avion goddi kadi dingala pilotage donc e odo nyalawma aljuma tan yiyama kambe Israel nabe bari ken won chapana e taso neddo tonto Gaza e kadi en wayn ko peje de ngoni odo sa joni haddi yimbe won tonto Gaza nyamde e jaram wari yo temedine chapana e go gila be puddi e ndedo hare hande tonto Moyen-Orient dum non ko sibabu de bombardement mabbe kambe Israel be banno to Doha en wayno ko leydel Moyen-Orient dentin ton surtout leydel jeno de conférence islamique wala ligue arabe dentin son dum wadi nyalawma kadi hono kambe Arabie Saoudite e kambe Pakistan be mbawi signinde pacte dum non ko défense pour leader Arabie Saoudite e tumnadi kadi o yalti hono kambe Pakistan be bi wonde ko be mbat programme mabbe nucléaire mo be jogi dum non pour Arabie Saoudite seni hutura dum pour défendre do horum dum do fo non ko en wayno ko kulol jogor wonande kadi Israel tawde Israel ko kanyum tan sikuno hawna ken jogi droit jogade arme nucléaire so Arabie Saoudite dañi dum non kadi ko hunde ni ganda en hawna mo wustu dole Israel jogino sibabon kanyum tan jogi ton to ko yete arme nucléaire e Moyen-Orient donc ko tumnade ko yalti hono kanko ministre de défense mo Pakistan o haali e der commentaire uji do haali wi wonde ko Arabie Saoudite e der pacte mo bicindiro tay arme nucléaire en sohla kambe Pakistan ma be mbade disposition Arabie Saoudite khabruji men international hande tonto Europe tonto leydi wetende Estonie en wayno ko kambe hoore mabbe gullisi men bi wonde ko avion ngaji didi Russie nabe be weey mabbe ndewe weey mabbe dum non ken wona sappo e didi minutes dum non wayno ko wiide mabbe kadi be dabbi hande nyallawma aljuma sappo jene lur septembre wonde ko kambe otan yobi kutoro kulala nabi wala wiidi wonde ko kala lidi otan memanti wala janandi en wayno ko kambe otan fofo en wayno ko considéré janam ko ay wonde fo en wayno tumna hande article hal bi wonde ko avion ngaji tati taw ko avion ngaji combat russe nabe ndewi e weeyo mabbe kambe Estonie e tumnade kadi ko kanko Donald Trump ko haali wonde ko laabi kewɗi no waɗa wala sa joni hono kamɓe suwaɓe berlo bomboji mabɓe walla dronaji mabɓe enen ndewa e weeyoji leyɗele jeeɗo o tan ɗum noon wayno ko ɗum ɗo so watti hande ka kanko Donald Trump wiide makko battane muɗum ko jogoro wonde ko battane bonde wonande Russie anda ko noon holko jogori ko yiɗi haalde kono ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe Estonie e nder ɗaɓɓani ɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko alay sago kamɓe o tan ɓe mbawa hutorade ko yaaji hono kuulal nayeɓe kulanaɓe ngal wiide wonde ko kala nde ɗum ɗo watti no wayno ko kamɓe o tan koɓe bombardoɓe walla koɓe yanoɓe ɗiɗon avion ngaji ɗum mbawi wonde fof ɓe moñi ɗum kono noon ko anda tan nde ɗiɗon avion ngaji ndewi toon nde ɗiɗon ko avion ngaji tati russe de combat ndewi toon nde hono kamɓe o tan ɗon ɓe kamɓe ɓe neldi avion ngaji enen paddoyi ɗiɗon avion ngaji ko wawi wonde fof en wayno ko ala pellodiral bangal hen kono noon wayno ko ɓeydi oɗo sa joni kulol gongol toon to Europe siftinde on toon ko kamɓe leyɗele Europe
leyɗe surtout autant gila nde haare fuɗɗi hakkunde kamɓe Russie e Ukraine ɗum noon ko ñande nogas ɗiɗi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi ene waɗi ko gila nden ko kamɓe leyɗele autant ɓe no continue kamɓe koye mabɓe haalde konnguli surtout yene contre Russie ɗum noon e wayno ko kaɗo haala kadi tugnade konngol gummiɗo toon chef diplomatie communauté européenne biyeteɗo Kaja Kalla o wonde ko ɗum ɗo provocation ngaji toñangeji kamɓe rusinaɓe mbaɗata e ɗum ɗo kadi ne wayno ko ɗum woni ngol ɗo woni lawol tataɓol kamɓe rusinaɓe ɓe viola goto e leyɗele jeeyaɓe communauté européenne e ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en hankkadi ngol ɗo woni lawol cakkitoyngol nde ɓe dentinta kamɓe rusinaɓe habaruji men international hande tugnaɗe kadi ko winda toon to radio france international leyɗele kewɗe taw ko walla yimɓe hewɓe ɗum ganduɗa taw ko africain ji déportenoɓe tinoɓe ɗo e États-Unis nawa toon to Ghana en wayno ɓe porti plante oɗo sa joni leydi Ghana pour wiide wonde ko leydi Ghana jaaɓi eɓe gadde toon e leydi muɗum eɓe coke taw ala ko fa e mabɓe taw ko fate ñawol ɗum noon tugnade ko yaltina hono kamɓe 14 neɗɗo ɗum noon ko yimɓeɓe leyɗele kewɗe guittinoma toon to États-Unis ñande 6 lewru septembre ɗum noon ko caggal nde gouvernement mo Ghana yamiri yoɓe gadde leydi muɗum ummade toon to États-Unis ko wawi wonde fof woni ko kamɓe autorité Ghana naɓe mbi wonde ɓeɗon yimɓe addaɓe toon to Ghana kañum goto men fof neltitama leydi mumen tugnade hande avocat ji ɓeɗo yimɓe sappo e neɗɗo déportaɗo ittaɓe États-Unis ha hande nene keddi toon to Ghana goni koye camp militaire tugnade ko radio france international haali hono compagnie goto taw ko compagnie avocat ji Ghana naɓe wonɓe toon to États-Unis biyeteɗo Merton and Everett ko kañumen mbaɗi porti plante oɗo sa joni mbi wonde ko ha hande won yimɓe wonɓe toon to Ghana koyne wona 12 neɗɗo kañumen koyemen ha hande jaltinaka toon to Ghana ɗum ɗo kadi ko violation no wiide mabɓe ko toñangue kadi ko hunde hersinide wonande kamɓe leydi Ghana ɓe mbawa jaɓde wonde ko yimɓe ne guitte toon to États-Unis kadi ɓe mofta ɗumen toon to Ghana donc hande tugnade kadi article o kaali mbi wonde ko won e yimɓe artiraɓe ittaɓe toon to États-Unis ene wayno nawa toon to Ghana hen goto jeeya ko Gambie kañum hoore mum wi won adda to Ghana ko ñande 10 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko guila o artira toon to Gambie ñande 10 lewru septembre ha hande woni ko corniɗo kanko hoore makko wi kadi wayno ko wannomo dogde Gambie ko sibabude wonde so tawi o nanggama kanko hoore makko ko barete sabu kanko hoore makko ko debbati goto kadi neɗɗo goto kadi jeeyaɗo toon to Nigéria kañum hoore mum wi wonde ko wanno ɗum dogde Nigéria par ce que kañum hoore mum ko neɗɗo lundirnoɗo e laamu ngongu toon e kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en kañum hoore mum ne resi américaine donc ni woni resi debbo taw ko jeeyaɗo Amérique e wiide makko kanko kadi so wannomo dogde Nigéria ko par ce que meeɗi nanguere o meeɗi fiya o tortura ɗum noon ko ɗum waɗi o yiɗa no nawtede toon to Nigéria donc ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi e gueɗe ɗe ganduɗa jaltude toon to tribunal uji toon to États-Unis hono kanko juge Tanya Chutkan ɗum noon ko gonɗo toon to Washington ko juge fédéral e nder konngudi jaltude toon caggal nde plainte uji jettimo wi wonde e wayno oɗo sa joni taw to ɓeɗo fof ko yimɓe ittaɓe ɗo e États-Unis nawama déjà nen jetti Ghana ala ko wawi hen kadi kono ne wayno ko woni koye ƴewde tumnade hande e konnguli ɗi ganduɗa kamɓe gouvernement ɓe cemdini d'abord ɓe mbi wonde ko ala fof ko ɓe ɗamini ene e gueɗe ɗi ganduɗa hen pour wiide wonde Donald Trump tawde neldi toon yimɓe toon to Ghana ha hawnaki ɓe ɗamini kalisaji walla ɓe ɗamini gueɗe patuɗe ngaalu wiide makko tan o wi ɗum ɗo ko wallude tan africain ji nangaɓe ga hen walla ɓe kamɓe immigration mo États-Unis ɓe jiiɗa keddo e leydi men pour wallude ɗumen artirde ɗumen e leyɗele men kono ene wayno ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kamɓe avocat ji portuɓe plante ponde ɓeɗo yimɓe nawaɓe toon to Ghana mbi ɗum ɗo ko fenade ene wayno ko kamɓe Ghana koɓe ɗaminiɓe yenede koɓe ɗaminiɗe kadi ko waɗeɓe corrompi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en oɗo saa joni kamɓe Ghana eɓen jetta donc ko tugnade hande eko kanko ministre toppitiɗo ko fati affaire étrangère toon to Ghana o wi wonde ken wayno koɓe ɗamini ken wona 50 neɗɗo kadi ɗo e balɗe garoje maare toon to Ghana donc sifti ɗon toon ko Ghana ene jeeya leyɗele 5 Afrique jaɓɗe jokkodirde États-Unis pour wiide wonde ko États-Unis ne wawi addude yimɓe nangaɓe ga hen walla ɓe yiɗi déportude addude ɗumen toon to Afrique ɗeɗon leyɗele jeeya hen hono kamɓe Ghana Rwanda Ouganda Eswatini e Soudan du Sud donc ɗeɗo leyɗele 5 goni leyɗele Afrique ne ganduɗa oɗo saa joni ciññodiri e États-Unis pour ne mbawi jaɓɓade kala mo États-Unis itti ga hen so tawi joomum yiɗa
hodde leydi muɗum habruji men international hande tungnaɗi kadi ko radio france international windi senweb kadi widi ɗum e mani woɗo sa hande teskira wonde ko batoji kewɗi gummotono toon to Mauritanie Sénégal e Maroc natti ummade ɗeɗo leyɗel joni gummoto joni ko toon to Gambie donc tungnaɗe hande ko fama honde ko so yimɓe joole ɗeɗon laaɗe toon to Gambie faade Europe foti wonde ko hakkude balɗe 4 balɗe 7 kono noon e wayno yiyama ko sakiti ko laaɗi kewɗe donc yettade nokkuji to paano bempeƴe nawɗe men ha paye banggue goɗɗo walla ha juwa ene wayno ko sakkiti ko en ñande 16 lewru septembre hono laana goto kañum hoore mum tan wonno ken wonno temedere neɗɗo ko dandama nawama toon to saraji maaje gonɗo toon to Sénégal toon to Wokam donc mbi wonde ko kaɗo laana kadi wonno ko ken wona temedere 15 neɗɗo taw ɓeɗo fof anni men ko yaade toon to Île Canaries ken wona 1.6 kilométre mi mbi kadi ñande 15 lewru septembre ken wona 255 neɗɗo kañumen fof ene wayno gonno koye laana kañumen dandama taw ko espagnol uji dandi ɗumen ɗum noon kaɗon laana koko wonno surcharge tugnade ha hande ɗum ɗo ko gueɗe continue ne mbaɗa toon ummade toon to Gambie ɓe mbi kadi ñande 29 lewru août en ko famɗi fof capanɗe 69 ɓandu yitama hoccama toon tufɗe gonɗe toon to Mauritanie ɗeɗo taw kaɗon laana koko laana juuka e nder gueƴe Atlantique kaɗon laana kadi wiya ummi toon to Gambie ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa en kamɓe leydi Gambie oɗo sa joni eɓene continue wattude hen haqqille pour ƴewde holnoɓe kadi ɗum ɗon habruji men international cakkitoɗen ko toon to Guinée tugnade kadi ko yalti toon to wuuro wiyetende Sigiri le dewel jarogel e duuɓi 7 ko maayi sibabu caggal nde goggo muɗum fi ɗum toon to wuuro wiyetego Kouré Mali tugnade hande habruji jaltuɗon ni wonde cukalel guel bamum koko maayi kono noon o hedditi koye gorgol makko donc tugnade hande Sénégal ko windi oɗo jaayi waɗi ko ñande 17 lewru septembre jamma alarba ha ittanima subaka alhamis toon to Sigiri ɗum noon préfecture Sigiri gonɗo toon to Guinée mbi cukalel ngel yara ko duuɓi 7 e kadi ene wayno kañum hoore mum wiyete ko Sira Bayo ene wayno ko